Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى أهله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Musidɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe diina Islam e enɗan, kala ko wonɗon e aduna on, ɓaawo yettude Allah subhanahu wa ta'ala, duwanɗen Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, on Nelaaɗo neliraaɗo sabu yurmeende, wonande nde tagoore ɓe yottini ko ɓe nelaa kon fow, hay huunde alaa ko ɓe acci si wonaa ɓe yottini. Ɓaawo ɗum, haray men salminii on fow salminaango Islam, salminaango neene gooto yaagal, salminaango addayngol giggol e woowondiral hakkundeeji julɓe ɓen. Nelaaɗo lanndino sahaabaaɓe ɓen si ɓe accataa ɓe yeetooɓe ko ɓe waɗata, hara si ɓe waɗii ɗum ɓe yiɗindiray. Ɓe wi'i yo ɓe yeeto ɓe. Nelaaɗo wi'i, "Afsu salaami baynakum, saakitee salminaango hakkundeeji mooɗon." Ngoo ɗoo salminaango, ngo waɗay yimɓe ɓe yiɗindira, ɓe woowondira, ɓe yurmondira. Ko ngo woni ko salmintee haa ko aljannaaji. Allah hara enen ɗoo fow hiɗen tawa e yimɓe aljanna. Amin ya Allah. No anndirɗon non, no woowiri non e jumaaje ɗen fow, haray ɗe wondi e karmukooɓe meɗen tedduɓe, ko radio meɗen Laawol Kisal, e ɓe anndintinana en wano Allah subhanahu wa ta'ala o yewtiri non ko deftere makko, "Fa zakkir, fa inna zikra tanfa'ul mu'minin, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Allah wi anndintin, belajo anndintingol ngol nafay gomɗinɓe ɓen. O wi o tagiraari en enen e jinnaaji ɗin si wonaa fii rewɓe on. Haray hannde kadi ɗe wondi e karamokooɓe meɗen tedduɓe, ɓe tawata enen ɗoo fow ko mo iyaari ɓe woodi, kono mo nanaari innde maɓɓe alaa, woni Cheikh Abdullahi Kaala Jallo. Haray e wontiranɓe en Guinée Conakry fewndo ɗoo, hafizahullahu ta'ala. En toro Allah yo Allah o lanɗo reenu ɓe, reenida ɓe karamokooɓe heddiiɓe ɓen fow, nokku kala ko ɓe woni reena julɓe ɓen, ayna ɓe. Haray hannde kadi ɓe suɓani en ɗoo ɗen mawdu labaaɗo, woni fii shirku, yewtugol en fii shirku. Ɓe tawata Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓe duumino e noddugol e tawhiid. Haray ɓe yewtay hannde fii shirku, ɓe wi'a ɓe ko sadi maɓɓe ko tooli, inchallah. Haray ko wonani on ko technique ɗo fewndo ɗo, ko musiɓɓe mooɗon ɓen, e Abdullahi Ɓuriya Jallo, e Mouhammad Aliou Bari, e Alpha Oumar, e Jallo. Haray ko menen woni wallitaade on ɗo fii yo hitooji ɗin hewtu. En torike Allah subhanahu wa taala, yo Allah on ɗo waɗan en nde mooɓande meɗen ɗo, sabu naadugol en en fow ko aljanna. Amin ya Allah. Haray ɗe watta micro on e sookeeji ustaasɓe meɗen ɓen, woni karamokooɓe meɗen wontiranɓe en ɓen Gine no hollirɗen non, woni Ustaas Abdullahi Kaala. Ustaas, haray falyatafaddal, haray mi watti micro on e sooke mon, inchallah. Haray ko saɗi mooɗon ko tooli, ko laawol kisal e wonde e julɓe ɓen fow, haray sanni on, tolni on. Adi ɗum ɗon, haray ɗen wi'a e ustaas en ɓe attorana en, ɓe du'ano en fii faatunde biro docteur nden, haray jamaa on fow no heɗitii, haray yottingol kadi nulal docteur, haray ɓe maaki ɓe salmini jamaa on fow, ɓe weltanike jamaa on batte noddugol ngol e maapanagol ɓe ngol, e ɓaawo faatunde yumma meɗen en fow woni yumma maɓɓe kamɓe. Haray en toro Allah subhanahu wa taala, yo Allah o lanɗo naadu ɓe ko aljanna. Amin ya Allah. Haray ustaas, mi watti micro on e sooke mon, inchallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله وكفى. الحمد لله القائل: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. ومن يشرك بالله ضلالا بعيدا. ومن يشرك بالله فقد حرم تبارك وتعالى، ونثني عليه ونسلم على المبعوث رحمة، نبينا وسيدنا محمد بن وعلى آله وصحبه وسلم كثيرا. إخوتي المستمعين في هذه المجتمع في راديو لاوا، أوجه إليكم بتحية أهل الجنة في الجنة أطيب التحية وأزكاها، قائلا لكم: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنا اليوم يوم الجمعة 14 من شهر صفر، من شهر الثاني في سنتنا الهجرية 1439 هجرية، موافق le 3 11 mois l'an 2007 ميلادي، يعني ميلاد العيسى المسيح. إن شاء الله تبارك وتعالى، كما وعدتكم قادما، سيدور الموضوع بمشيئة الله تبارك وتعالى وبعونه حول الشرك بالله تبارك وتعالى وأنواعه. Haray musidɓe an julɓe tedduɓe, jentiɓe lan e oɗo radio, e ngal ɗo dental, jamma laawol kisal ngal waɗi yimɓe hisuɓe. Haray en yetti Allah tabaraka wa taala, en seeditike alaa reweteeɗo e goonga, nafa rewɗo lorra mo rewal so wonaa kanko Allah tabaraka wa taala. En seeditike nelaaɗo meɗen Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam ko jiyaaɗo Allah, ko nelaaɗo Allah. O yottinii nelal ngal, o suuɗaali, o laaɓanii mofte ɗe reedu, o ƴampaaki. O tinno no haana tinnoreede, no haa mayde nden tawii mo. Inchallahu, haray ko en seeditantooɓe mo ɗum ɗo ko aduna ɗo, ko en seeditantooɓe mo ɗum ɗo yawmul qiyama, yaani ñalaande darngal. Musidɓe an julɓe jentiiɓe lan, mi fewtinii on, mi hiwrike on ndu ɗo hiwraandu Islaam. Ko ɓuri laaɓude, ko ɓuri welde, ko ɓuri moƴƴude e hiwraanduuji ɗin. Hiwraandu anndanɗaa hoore maa ko yimɓe aljanna ko hiwrondirta kon ka nder aljanna. Haray mi fewtinii on ndu ɗo hiwraandu, on wiigo, "Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu." Yo Allah waɗ en yimɓe ndu ɗo hiwraandu aduna e lahara. Haray so tawi ɗum feƴƴii, hannde ñande 14 lewru wi'eteendu ndun sabburdu, e ñande 3 lewru wi'eteendu ndun novembre, haray miɗo suɓanii en ɗo hannde no mi fodirnoo en non ka aranun, e mawdu'u wi'eteeɗo fii ko wi'etee kon shirku, kaɓidangol Allah tabaraka wa ta'ala e nooneeji muɗum ɗin. Haray non ɓaawo taho yettugol Allah tabaraka wa ta'ala, mi jarni denndaangal musidɓe an julɓe fudduɓe e nder ngal ɗo dental wi'eteeɓe Laawol Kisal ila ka radio, haa ka WhatsApp, haa ka Telegram, haa ka wonɓe wallitorde jagol, haa ka wonɓe wallitorde waajagol, haa ka wonɓe wallitorde jannugol. Mi weltanike ɓee ɗoo fof. Mi torike Allah tabaraka wa taala, yo Allah ɓeydan ɓe neema on, yo Allah ɓeydan ɓe kisiye on, yo Allah ɓeydan ɓe fiira on, yo Allah ɓeydan ɓe feere nden. Yo Allah waɗan ɓe oo ɗoo radio, yo Allah waɗan ɓe ngal ɗoo dental, mooɓirɗum baraaji adunayankooji e laaharayankooji, mooɓirɗum jawle adunayankooje e laaharayankooje. Fa innahu ala kulli shay'in qadir. Kanko Allah tabaraka wa taala ko woni wo mo waawi. Mo waawi waɗude oo ɗoo laawol kisal ɓunndu baraaji ka mooɓetee ka aljanna heɓo. Mo waawi waɗde kadi oo ɗoo laawol kisal ɓunndu jawdi ka jawle mooɓetee, haa yimɓe wonɓe e muɗum ɓen fof wona riisɓe sabu muɗum. Innahu ala kulli shay'in qadir. Allah ko woni wo himo waawi. Haray mi weltanike jamaa on, mi du'anike ɓe, mi toranike ɓe ɗum ɗoo. Si tawi ɗum feƴƴi nde ɗoo faatunde biro, ko ɗum woni Docteur Mouhamadou Wuri, haray mi torike on fof muññagol yarloo haa hewta ɓe kamɓe. Haray ko bira meɗen en fof woni ko feƴƴini ko woni noon, khassatan lahu, hertani ɗum ɓe kamɓe, tentiniima kamɓe, kono noon ko neene meɗen en fof meɗen pati woɓɓe e meɗen e ko nanndirata e mum. En torki Allah tabaraka wa taala, yo Allah yurme ɓe, o yaafoo ɓe, o naada ɓe aljanna. Fewndo ka wonɗen ɓe du'anaade ɗo, si ɓe lette, yo Allah yurme ɓe, o yaafoo ɓe, o yaltina ɓe, o naɓa ɓe aljanna. Si ɓe aljanna, yo Allah tabaraka wa taala on ɓeydan ɓe. Si tawi ɗum ɗon feƴƴi, ma huwa al mawdu, e bi mashi'atillahi tabaraka wa taala bi awnihi. Haray no ɗon mawdu on, ko shirku e nooneeji muɗum ɗin. Ma hamalani ala ikhtar ala hadha al, yani al mawdu'u. On ɗum woni ko fawi lan e suɓagol oo ɗoo bayaana ko wi'etee kon shirku e nooneeji muɗum ɗin. Ko sabu yi'ugol musiɓɓe an julɓe ɓe mi wuuridi ka leydi Lagine gaa, haa ka leydi Afrik gaa, buy e maɓɓe hara no fubbi e oo ɗoo shirku, kono le wuri hara toodena woɓɓe e maɓɓe anndaa goy ko shirku. Woɓɓe e maɓɓe no fubbi e shirku on, e hoore anndugol maɓɓe ko shirku, kono le ɓanno pooɗande ɓe nafoore hun seeɗa hun adunayanke hun, ɓe wakkili e hoore hiɓe anndi ko shirku. Ɗum ɗo woni go'o ko puusi lan e ɗum. Kono ko ɓuri lan puusude e waɗu suɓanagol e ñomita seeɗa, yowondiri e shirku e nooneeji muɗum ɗi, ko ɓuri njanɗude ko puusi lan ɗum ɗo, ko ka mi yehi ka hadde ɗo hikka, Makkatul Mukarrama, Madinatul Munawwara, mi yi'i yimɓe raneeɓe, ɓe tawata an sa iwi ga a yehi ton, a sikkay ko ɓe Arabuɓe, a sikkay ko ɓe maɓɓe Alqur'ana jippi, ko mi yi'i kon ɓee ɗo no waɗa façon sirkuuji ka Rawda, ɗum woni ka Masjidi Nabawi, façon sirkuuji hiɓe waɗa Baqi'a, ɗum woni ka berɗe Madina, façon sirku hiɓe waɗa ka Kaaba, ka wangetee ɗon, façon sirku hiɓe waɗa Arafa, ala jabali, yani, Jabal Nur, façon sirkuuji ko mi yi'i ɓe waɗa ɗon kon, mi wi'i, mi mara gandal, mi mara fiira e feere waɗangol ɓee ɗo fof bayana ko yowondiri e sirku, e haalaaji anglais, e espagnol, e français, e Bangladesh, e indonésien, e indien, e ko nantata e ɗum. Min ni kono, musiɓɓe an julɓe guinéen ɓe, fii kulol, yahuɓe yiiri ɗum ɗo yiitere muɗum nden, fiita ɗum ɗo ɗaynuɓe, fiita ɗum ɗo turumpuɓe, haa wonnooɓe sirkude e maɓɓe ɓeyda mahaade e mu'um, ɓe alaano sirkude wakkiloo jooni sirka, inna on yii ɓee ɗoole ko Arabuɓe, hay ɓe waɗay huunde kaari, hay ɓe barkinoray huunde kaari. Wallahi, mi yi'i ko hebbinta langite ɗen, mi yi'i ko mi sikkaano e façon yimɓe raneeɓe ko waɗata sirkuwil moolanangil. Jooni non, musiɓɓe an julɓe ɓen bete, fulɓe nanayɓe haala an kan haa hewta ko ɗum woni jaakankeeɓe, haa hewta sarakulleeɓe, haa hewta maninkaaɓe, nanayɓe haala an kan, taw ɓe yehii to yi'ii ɗum ɗo, tawata ɗum ɗo fawiiɓe yo ɓe kontin sirku ko ɓe jokkunoo. Yande e Arabu ɓen waɗay, maa tawata fawayɓe yo ɓe fuɗɗo, hara ɓe woowaano ɓay jaka yandi hay Arabu ɓen waɗay. Ko ɗum puusilan e suɓagol oo ɗoo mawdu'u, musiɓɓe julɓe. Mi yi'i piiji hawniiɗi ko yowondiri e shirku billahi e nder ɗii ɗoo nokkuuli, ko ɗum woni ɗi mi sitani on ɗo, ɗi mi kontani on ɗo. Haray oo ɗoo shirku, musiɓɓe julɓe, ko bakkaatu ɓurɗo hulɓinaade e bakkaatuuji ɗin. Ko bakkaatu ɓurɗo nambarannaade e bakkaatuuji ɗin. Limaada ko fii honɗum? Oo ɗoo shirku himo mawni ɓuri denndanangal bakkaatuuji hedditiiɗi ɗin. Eyno non dalil an on e fii ɗum ɗoo. Ibnu Aadama o, o shirku no mawni ɓuri ko wiyetee kon jina. O shirku no mawni ɓuri ko wiyetee kon fenaande. O shirku no mawni ɓuri ko wiyetee kon ñoore. O shirku no mawni ɓuri ko wiyetee kon nguyka. O shirku no mawni ɓuri ko wiyetee kon yarugol beere. O shirku no mawni ɓuri ko wiyetee kon zina. Ko fii honɗum? Denndanangal ɗi bakkaatuuji ɗi mi kontani on ɗo, ɗii ɗo fof ko ɗi akbarul kaba'ir. Az-zina wa shurbatul khamri wal ghibati wal kadhibi wash shariqa, kullu hada, yani, min akbaril kaba'ir. Ɗum ɗo fof ko jeyaa ɗum e bakkaatuuji ɓurɗi mawnde. Kono musiɓɓe julɓe, ko fii honɗum waɗi ko ɗum ɗo shirku on no ɓuri ɗii ɗo mawnude? O anndi Ibnu Aadama on, si o zini, si o yari beere, si o feni, si o heɗi dewgal, si o waddindiri yimɓe, on anndi ɗum ɗo alaa mo yaltinde ka diina taho. O bakkaatu ɗo e mawnude. Alaa kadi bonnude dewe ɗe o marnoo ɗen adi o waɗude ko o waɗi kon. Nane lan fota. Zina e mawnude, beere e mawnude, nguyka e mawnude, mo waɗi ɗum ɗo, alaa bonnande mo dewe ɗe o waɗunoo ɗen ila o jibinaa haa nden ñande. Bal bakkaatu beere makko nden wallintenaa baraaji ɗi o marnoo waalooɗaa. Bakkaatu jinaa mo o waɗi on wallinteɗaa. Bakkaatu mo o marnoo e baraaji ɗi o marnoo fahin waalooɗaa. Hannde kadi ali alqiyama, ñalaande darngal, ko alwaznu, yani ko peesugol. O jina, nde beere, ka nguyka, nde fenaande, e nde ñoore, ko o waɗunoo, waɗee senngo balance. Dewal ko o waɗunoo kon adi o waɗude ɗii ɗo, e dewal ko o waɗi kon ɓawti o waɗi ɗii ɗo, waaloo e beɗo balance. Hannde kadi yuzan, yani, koko peesetee. Kala ko ɓuri ɗuuɗude, wa ukhidha wa ulliya ila sa'ir, wal iyadu billah. Hannde kadi o nannge o cene, o naɓe ka nder yiite jahannama. Si tawi woni alhamdulillahi, mo waɗi ɗi bakkaatuuji ɗo fof ko goonga. Kono mo mari julde buy, mo mari korka buy, mo mari hajju buy, mo mari jokkere enɗam buy, mo mari sadakaaji buy, mo mari janngin buy, ɗum ɗon peesi, ɗum ɗo alhamdulillahi. Allah ka yurmeende makko, ka moƴƴere makko, o yaafo bakkaatuuji ɗin, o watta ɗi haba'an mansuuran, hannde kadi oɗa naata aljanna. O yii, amma non, oo ɗoo shirku, musiɓɓe julɓe, kañum, Si tawi a shirki ko njanɗi wo, ko fanɗi wo, si a shirki, ko ɗum senndindiri ɗum ɗo e ɗiya bakkatuuji hedditiiɗi. Ko shirku on o bonnay denndanangal golle moƴƴe ɗe Ibnu Aadama on waɗi ila ñande o jibinaa haa ñande o shirki. Wal iyaadu billahi. O yi'i ɗum ɗo no nambaran ni ka, o yi'i ɗum ɗo no danseren ni ka. Idan a ko ɗum waɗi shirku on hino ɓuri ɗiya piiji hedditiiɗi fof. Kanko shirku on, sa shirki, wallahi shirku ngu waalotoɗaa, ɗeya dewe waaloɗaa. Non, non. Shirku on ko adotoo waɗude ko sunnangol ma, bonnana ma denndanangal ɗeya golle moƴƴe ɗe waɗunoɗaa few. Hannde kadi anndi ko shirku tun marɗaa. A maraa dewal ko peesidee e shirku on. Nane lan fota. A ko ɗum waɗi hada shirku huwa a'zam wa akhtar ala kulli dhunub. Ko ɗo shirku ɓuri mawnude, ko ɗo ɓuri danseren e denndanangal ɗiya bakkatuuji. Wal iyaadu billahi. Yo Allah tabaraka wa taala dande. Ɗum dalil. Ino anndi Allah tabaraka wa taala no daali, "Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi. Wa man yushrik billahi faqad harrama alayhi al-janna." Teddungal, "Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha'u." Yo Allah tabaraka wa taala o daali ka Alqur'ana, Allah de yaafotaako, Allah de yiɗaa yarlaaki nde o shirkante. Hollaali himo yiɗi yarli nde zina waɗete. Hollaali himo yiɗi yarli nde beere yarete maa nde nguyka waɗete. Ɗin ɗon kadi o yiɗaa o yarlaaki. Kono ko o yiɗaa o yarlaaki ɗum ɗaa kon ɓuri tentude, ko ɗum waɗi so o addiri ɗum ɗon. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi. Allah yiɗaa yarlaaki, o watti ɗon kadi o yaafotaako fes, o accata, o pardonata. Wonande o ɗum shirkanɗo mo e hoore tewaare. Kala be shirkanɗo mo waali maayi, tuubaali, hara o harminaama aljanna, o ɗawaama aljanna. Ɗon anndi non ko fii honɗum? Haray goy o no rewi Allah buyi ko adi o shirkude, maa no gasa o rewtii Allah ɓawti ɗum. Kono ɓay non o ɗo o maraa ko peese. Yi'aani shirku on ngo bonni denndanangal dewal, ko kanko tun woni ɗon. Si shirku on ƴettaama, wallinaama tabe ɗo balance ɗaa, ko o fanɗi wo ko o fanɗi. Kono le ɓay o maraa adversaire, yaani o maraa ɗimmo, o maraa contraire. Ko ƴettete wallineɗaa, fus alaa, o bonni ɗum ɗon fof. On anndi o ɗo, haray ko Alqur'aana wi'i kon, qad harrama alayhi aljanna. Haray o ɗo ko wiyetee kon aljanna harmi e makko. Miɗo lannditoo, miɗo wi'a, allo, mi annda si tawi jamaa on no wondi e an. Allo, Ustaz. Aywa, wa shukran, jazakumullah. Tayyib. Tayyib. Tayyib, wa shukran. Ey, jooni Allah tabaraka wa ta'ala o yilti o daali ka Alqur'aana kadi ka surati. Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa sayyidul awwalina wal akhirin wa habibullah. Ko kanko woni hooreejo, leaderjo aditiiɓe ɓen fof, baaba Adama, Annabi Ibrahima, Nuhu, Muusa, Isa, e sakkitiiɓe ɓen fof, ko annabiijo meɗen Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko woni leaderjo on. Ko woni koohoojo on. Ko woni imam on. Ko woni patron on. Allah ƴetti misal ko wiyetee kon shirku o waɗi e on ɗo. Ate anndi Pullo Fuuta wi si lanɗo dogi, jaabananko on ɗum, ko mbatula wiiray. Allah wi Nelaaɗo, ko an mi ɓuri yiɗude ɓuri fof ka on Habibullahi ka. Nelaaɗo maaki, hii. Ko an woni sayyidul awwalina wal akhirina, ko an woni hooreejo additiiɓe e sakkitiiɓe ka. Hii, jaabaabu en ko hii. Ko an woni khataman nabiyyin, ko an woni timmoode annabaaɓe ɓen, la nabiyya wala mursalun ba'daka. Annabaajo Nelaaɗo alaa ɓaawo ma ka. Hii, ko ɗum woni jaabaabu en. Awa teddungal ma, an e garanyaagal ma, an e daraja ma, an e koohooyaagal ma, an e martaba ma. La in ashrakta la yahbatanna amaluka. Wallahi, si a shirki, allam, lamul qasam, wa nun, nunu tawkid. Wallahi, si a shirki, golle ma moƴƴi ɗen fof bonay. Wallahi, si a shirki, golle ma moƴƴi ɗen fof muɗum bonay. Hannde kadi heddo shirku on. Si tawi Nelaaɗo fewtaama e mum, yeetaama ɗum ɗo, haray ko sahaabaajo shirkata yaafe, golle makko moƴƴe ɗen wonta e place mum. Makko moƴƴe wonta e ɗum. Nelaaɗo wi'aama si shirkiiɗe bonay, hara ko iinaajo ma shirkugol golle makko wona e batte mum, allahumma la. Ka hara ko wonɗo e génération men fewndo ɗo, min Abdullahi, ka laamaa goɗɗo e bintiiɓe tan waawata shirkude, golle makko moƴƴe ɗen waala ñalla wonta e batte mum, allahumma la. Allah fewti e Nelaaɗo wi, la in ashrakta la yahbatanna amaluka. Wallahi, sa shirki mi, a taw mi wahayni ɗum kadi goy e additiiɓe ma ɓen e sakkitiiɓe ma ɓen, wonde manna sa shirki golle ma moƴƴe ɗen bonay. Allah ka yeetoto ɗum ɗo Nelaaɗo, hollaali Nelaaɗo no shirkude. Nelaaɗo hay qabla rusuli, qabla al bi'sa. Ko adii ɓe neleede, wallaahi no fottanaa ɓe sujjanaali ɗii sanamuuji, ɓe rewaali ɗii sanamuuji. Bali ɗen anndi cippagol Alqur'aana waɗa mo nelaaɗo, taw mo yehi ka fammere Gaaru Hiraa to, emo ɗaɓɓutude wo ko hombo tagi, ko hombo woni warude, ko hombo woni an Allah, ko hombo jeyi leydi, ko hombo jeyi kammu. Ɗii sanamuuji wonaa ɗi reweede ka Ka'aba sujjanee 360, laysu ilaahan. Adi o wonde nelaaɗo, adi o wonde annabaajo, ɗii ɗoo wonaa ɗi Allah. On faami, ɗum ɗoo ko ɓeydugol tentingol wonde o shirkaali. Idan, so a yii noon Allah tabaaraka wa taala fewtinii mo ɗee ɗoo yewtere, haray ko tentinangol en enen hedditiiɓe jeyaaɓe ɓen e mofte maɓɓe ɗen. Idan, haada shirku, oo ɗoo shirku mo mari nooneeji. Miɗo toɓɓi ɗoo haa ko yaata nooneeji nayi. Kono shirku on himo waawa ɓurde ɗum. Kono toɓɓe essentiel ɓurɗe njanɗude ɗen mi notti ɗen ɗon. Hino toon ashirku fil ibada, awwalan. Saniyan, ashirku tatayyur. Salisan, shirku qasam. Rabi'an wa akhiran, shirku riya. Miɗo suɓi ɗoo toɓɓe nayi. Toɓɓere aranere nden ko shirkangol Allah ka dewal. Ashirku fil ibada. Shirkangol Allah ka dewal. Toɓɓere ɗimmere nden, shirku kasinagol. Toɓɓere tammere nden, shirku woondoore ka woondugol. Toɓɓere nayaɓere e sakkitorde nden, shirku yiingo. Ɗii ɗoo nayi, hiɗi ɓurdi degré, hiɗi ɓurdi namba, hiɗi ɓurdi puissance bonnugol golle moƴƴe ko ɗi tawi kon. No ɗi ardondiriri non nayi, aranun ɗum ɓuri njanɗude hulɓinoo dansere no, ko nayaɓun kun ɓuri fanɗude, ɓuri hayfude. Kono miɗo faala ma yeetaade, musiɗɗo julɗo, ñaari ɓale e dane, Pullo Fuuta wi'i, huunde moƴƴanaa ndoomi. Ñaari ɓale e dane, huunde moƴƴanaa ndoomi. Kono mi faala ma yeetaade, ɗee toɓɓe nayi shirku ɗoo, toɓɓere ɓurnde njanɗude e toɓɓere ɓurnde fanɗude, ɗum ɗoo fof huunde moƴƴanaama. Ko ñaami golle humma moƴƴum, ko ñaami gollewil ma njanil, huunde nafaali ma. Ko ñaami tono manankun maakun, e ko perdini manankun maakun tigi, ɗii ɗoo ɗiɗi huunde nafaali ma. Hiɗi ɓurdi non. Ɓaa ɗum ɗaa ko tono on perdini, acci neene on ɗon. Ɗum ɗaa perdini tono wo neene wo, hiɗi ɓurdi. Kono ɗii ɗoo ɗiɗi huunde nafaali ma. Ñaari ɓale e dane huunde moƴƴanaa ndoomi. Jooni non en yiltoto développen ɗum ɗoo seeɗa seeɗa. Ashirku fil ibada. Ko wiyetee kon shirku ka dewal. Hiɗi ɗuuɗi façon. Wa minha al khawf wat taawun wal isti'ana wal istighatha wat ta'awudh e ko nannditata e ɗum. Si wi'aama shirku dewal, sirkangol Allah ka dewal, hino jeyaa e muuɗum yahugol faabinora goɗɗo acca Allah. Tawa on faabo ɗon ko Allah tun waawi mo. Nanee lan fota. Faabo no ɗuuɗi façon. Suudu maa ndun fokkitii sumude. Oto maa on paanii ka circulation. Faabee lan mi puusa ngal. Faabee lan ɗanninen lan yiite nge. Ko faabo ko faabinorɗaa ɓe ɗon on, on faabo ɗon wonaa shirku, parce que ko faabo mo ɓe waaway ma faabaade. Amma faabo ko Allah tun waawi faabaade. Ballal ngal Allah tun waawi wallude goɗɗo, no jeyaa e mum wallugol mo o heɓa ɓiɗɗo, wallugol mo o heɓa moodi, wallugol mo o heɓa ɓeyngu, wallugol mo o heɓa laamu, wallugol mo arsike makko on yaaja. Ɗee balle ɗoo ko Allah tun waawi ɗe waɗude. No jeyaa e muuɗum shirku ka dewal, kulol, hulugol goɗɗo kulol ngol Allah jeyi. A yi'ii mboddi ndin, a hulii ndi, naa shirku. A yi'ii goɗɗo no jogii kaafa fewti e maa, maa finkaari sutinii ma, a hulii ngol ɗon ko alkhifatu tabi'i, ko kulol ngol Ibnu Adama muulidaa e mum. Sifa kulol ngol Annabi Muusaa hulunoo ngol, ɓaa o bugike tuggordu ndu wontii mboddi, ɗe anndi Alqur'aana ko inni honɗum, walla mudbiran walam yu'aqqib. O dogi, o hucciti, kulol wurii toode no o yeƴƴitaaki. Allah inni mo yo artu o nanngita tuggordu mboddi ndin, Allah wattitay ndi tuggordu ndu o joginoo ndun law. A ɗii kulolji ɗoo, ɗii ɗoo naataa ton. Jooni non ɗaɓɓirgol goɗɗo ballal ngal Allah tun waawi, ɗaɓɓirgol goɗɗo faabo ngo Allah tun waawi, moolorgol goɗɗo ko Allah tun gasetee mooloreede, hulugol goɗɗo kulol ngol Allah tabaaraka wa taala jeyi. Tawgol molto ka goɗɗo ɗaɓɓira mo ballal foti ko winndiroowo Alqur'aana, foti ko lanciroowo keede, foti ko golliroowo Shamsul Ma'ruf, foti ko golliroowo ndaarorɗe, foti ko golliroowo ko fiɓetee e ko tuttetee e ko cooretee e ko moccetee, foti ko winndoowo aayeeje Alqur'aana, inna min ko Alqur'aanaare laaɓunde nden min gollude, haray ɗum ɗo ko ko wi'etee kon shirku ɓurɗo njanɗude on ni, ko ɗo wi'etee ashirkul ibada, yani shirkangol Allah ka dewal, wa hiya shirkul akbar, ko kanko kadi woni ɓurɗo shirku ɓurɗo njanɗude on, yaltinoowo jommum e Islaamu automatiquement. Bonna golle moƴƴe ɗen, yaltina ma diina, tawa ko golluɗaa kon boni, kala ko golloyɗaa kadi boni, en tant que a waɗaali kalimatu shahada, artotoɗaa ka diina. A yiɗi e sirkuuji hedditiiɗi, ɗin ɗon bonnay golle moƴƴe ko ɗi tawi kon fof, no joomum yaltaali diina. So gollitii golle moƴƴe goo ɗon ɗo yo o mayde, ɗe jaɓete. Kono non golle ko o marnoo kon ila o jibinaa, haa o waɗi on ɗon sirku ɗiya tati hedditiiɗi, yaani sirku katinagol, e sirku on ka woondoore, e sirku yiingo, bonnay ɓeya golle moƴƴe. Kono yaltinaali jommum ka diina, so o gollitii golle moƴƴe ɗo yo o may, jaraa yo o waɗu kalimatu shahada o arta diina. Amma non oo ɗo ashirkul ibada, sirkangol Allah tabaraka wa ta'ala ka dewal, ɗum ɗo bonnay golle moƴƴe ɗen, yaltina jommum diina, tawa kadi kala ko moƴƴi ɗo yo o maayi de, si o waɗaali kalimatu shahada o artita ka diina, haray kullu habita, yaani haray fof muɗum boni. Haray no musiɓɓe julɓe, ɗiɗo ko piiji lolluɗi ni, ɗiɗo ko piiji heewaaɗi waɗeede ni. Ko wiyetee kon yahugol ndaaro, menen ka amen leydi Afrik gaa, menen ka amen leydi Lagine gaa, haa ɗii no ɗuuɗi, ɗii no jaali. Flagrant, a nanay neeneejo no wi'a ɓiɗɗo muuɗum on, maa yummiraawo goo no conseilla yummiraawo ɓiɗɗo muuɗum, wakkilo ɗen, wota en jooɗo tumbindiren juuɗe, maa ɗum ooji o heɓataa ka wona. Immoɗen wakkilanoɗen siinaa o. Immoɗen wakkilanen moodi o. Loowen o e biiniiri udden. Waɗen o e talkuru haɓɓen. Waɗen o e piɗol fiɓen. So wonaa ɗum o, o heɓataa, o yaltinay mo ka dewgal makko ɗo. Maa o, o jombaaka haani, sen jooɗaaki immiɗen dariɗen, sen jooɗike en immaaki dattiɗen dariɗen, o, o heɓataa moodi. Taa ko ɓe faandi on immagol datto daro, wonaa immagol yeynita no mari jiwo mo jombaaka ɗaɓɓana mo sagataaɓe. Wonaa on immagol datto daro ɓe faandi. Ko yahugol ka karamoko, moƴƴinana ɓe ko wujetee, moƴƴinana ɓe ko haɓɓetee, moƴƴinana ɓe ko dattetee, moƴƴinana ɓe ko ñaametee, e ko nanndita e fii ɗum, fii yo waaw heɓude moodi, maa fii yo waaw heɓude cellal. No heewi ko goɗɗo nawata, ɓe daroo ɓe na ɗum ɗo naa men wunni, batte junngo no e ɗum, ɗum koko kasbanaa. Si golle goɗɗo ɗen sattirii mo, ɗum wonaa men wunni, ɗum koko kasbanaa, batte juuɗe no e mum. Directement oo ɗo molto yaha ka karamoko ɓen, o ɗaɓɓira ɓe ballal yo ɗum iwu. Ngal ɗo ballal ko ngal Allah tun waawi, musiɓɓe julɓe. Kala mo yaaɗaa ka mum ɗaɓɓirɗaa mo ngal ɗo ballal, haray a kafidii e Allah, haray an a shirkanii Allah. Allah pottitoto o muññanoo on ɗon, hannde kadi dewal maa ngal on ɗon tun jeyaa. Kanko Allah tabaaraka wa taala o honka juuɗe makko ɗen o potto. Allah daali, "Ana aghnaa mina shuraka," wo ko min ɓuri fof yondinaade e ko wiyetee kon kafidegol. Yaani ko min ɓuri fof añude ko wiyetee kon kafu. Min a heɓɓay kafudude lan e goɗɗo tun, mi pottitoo, mi accida ma e mo faalaɗaa kafudude lan on e muuɗum. Ko oɗo wiyetee ashirkul ibada, yaani shirkangol Allah tabaaraka wa taala ka dewal. Hara mi toro julɓe ɓen, yo ɓe ɓeydu woɗɗitaade e ɗum ɗo fota fota, yo ɓe ɓeydu pottitaade e ɗum ɗo fota fota. Eɗen anndi Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam no maaki, kala arɗo ka ndaaroowo, o ronki de goonginde ndaaroowo. Miɗo ari on tefanan fii ndu yaadu an. Miɗo ari on tefanan, miɗo faalaa jombude o. Miɗo ari on tefanan fii nde nawnaare an. Karamokoojo on, maa mbileejo on, o ndaara haa o gayna. O inna, "Hee, ko huunde kaari waɗataa. Maa ko huunde kaari ittataa. Maa ko huunde kaari accataa." O ronka mo hoolaade, o inna, "Haa yande o karamokoojo ko fenoowo tun yandi. Haa yandi o mbileejo ko fenoowo tun yandi, acce, acce." O immo o yaha. Haray oo ɗoo woni balɗe 40 ko rewi Allah kon jaɓataake. Musiɓɓe julɓe, yeetee lan e nder ɗee ɗoo balɗe 40 si suumayee hawrii ɗon. Yeetee lan e nder ɗee ɗoo balɗe 40 yaadu hajju ndun si hawrii ɗon, ɓaawo no mi yaadu hajju so himɓe ko 39 jours hawri. Buusugol lan e artugol lan ko balɗe 39. Yeetee lan e nder ɗee balɗe 40 si kalkilgol manan ko mun ko lima yaltina zakka on si hawrii ɗon. Yeetee lan waɗugol farillaaji ɗin e nder ɗee ɗoo balɗe 40 en dañi ko waɗi e nder ɗum ɗoo. Haray ɗum ɗoo ko perdi seeɗa, haray ɗum ɗoo ko perdi buy. Ɗum le wi'ɗen ko on kono o goonginaali non. Amma kay mo kamo ko ni on ummi mo. Ko maaki kon ko ɗon ko haqiqa. Wona mere min mi tampi. Wona mere min mi sonjike. Ene ko honno non mi gertata karamo ko en? Ko honno non mi gertata modi mbile? Wakkiloɗa warrani, ya wakkiloɗa warrani. O gongina, o iwa ɗon himo hooli, o ƴetta décision kadi gollitirgol. O ɗo kan Nelaaɗo maaki faqad asa Abal Qasim. O ɗo yeddi baaba Al Qasim on. Ɗum woni Nelaaɗo meɗen alayhi, o ɗo yeddi Nelaaɗo. E riwaya go, o ɗo, faqad asa ma nuzzila, faqad kafara ma nuzzila ala Muhammadin. O ɗo o yeddi, o ɗo heefe, o sikki Nelaaɗo. Ɗum woni Alqur'ana. Jonno yedduɗo Alqur'ana yalti diina. Yedduɗo Nelaaɗo yalti diina. Yedduɗo Allah tabaraka wa taala yalti diina. Ayi, faqad kafara. Gomɗi o yeddi ma nuzzila ala Muhammad. O ɗo keeferi, o ɗo yeddi ko cikki kon hoore Nelaaɗo. Ɗa ko faqad asa Abal Qasim. O yeddi baaba Nelaaɗo o. E baaba Al Qasim o, yani o yeddi Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alaihi wasallam. O andi ɗum ɗo fof nafaali. Yani ko wiyete kon yahugol ndaaro, yahugol ɗaɓɓirgol goɗɗo ballal, hulugol goɗɗo kulol ngol Allah tabaraka wa taala jeyi. Kon ɗum woni ngol kulol yani. Wiɗen si ko o goɗɗo ƴetti laɓi ma finkaari ndi sutikema, ma tawal ngal murti sutikema, a huli a pottitike. Ko kulol haanungol non. Wona kulol shirkuwol non. Mais goɗɗo kambanima tun e gundo ni na mani, a huli ɗum, a aani, a maapike, e ko nandita kay ɗiɗo. Haray ko ɗum ɗo wiyete kulol ngol Allah tabaraka wa taala jeyi. Hada huwa shirkul awwal, ko shirku arano on ni. Hada huwa shirkul ibada, ko shirku on ka dewal ni. Haray pottitoɗen ɗum. Piiji buy miɗo acci ton ɗi tawata hiɗon ɓuri lan anndude ma tawata onon kadi hiɗon anndi ɗi. Haray ko wona ɗiɗo tun kono ko titirji ɗin woni ƴettude. Saniyan, an-nuqtatu saniya, toɓɓere ɗimmere nden, ashirku tatayyuru, ko shirku katinagol. Yo. O wi o wiyete shirku katinagol. Wa kathirun minan nasi la yafhamuna anna hada shirkun. Ko ɓuri heewude e yimɓe ɓen desa, ɓe annda, ɓe jaɓa, ɓe konsindira wonde ɗum ɗo ko shirku. Taho, sakko na ɓe acca. On anndi non, en tant que a anndaali ɗum ɗo ko bonnere, alaa no accira. En tant que a anndaali ɗum ɗo ko moƴƴere, alaa no humbira. Ko wiyete kon shirku tatayyur, shirku katinagol. Katinorgol huunde. Ɗaɓɓirgol huunde arsike, ma hulugol huunde. Ɗo, a ko ɗum ɗo non, salndu ɗum ɗo ndun miino doga Saudi haa puusi lan, yo mi waɗu o ɗo muhadara. Amma shirkul akbaru, sujjangol sanamu, ma sujjangol goɗɗo, mi yaali ɗum ɗo ton ndey ka shirku njano. Yahu, mi yaali ɗum ɗo ton ndey, ɗum ɗo fof ko jeyaa ɗum ka shirku njano. Rewugol goɗɗo, mi yaali ɗum ɗo ton ndey. Talkuru e biiniri nati, mi yaali ɗum ɗo ton ndey. Ɗi ɗo fof ko jeyaɗi ka shirku al ibada, ka shirku njano, shirkul akbar. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Ko shirku tatayyur, yani shirku katina. Ko shirku katinagol. Mi addana al alama muɗum. Mi wiya, min si miɗo yaade ka golle, si mi fotti e debbo welay, si mi fotti e goɗɗo miɗo faala yo mi yilto. Si mi fegike ka ñaamal welay, si mi fegike ka nanal si miɗo faala yo mi yilto. Si debbo adike lan soodande, si miɗo faala mooɓay mi ara. Si gorko adike lan soodande welay. Si goɗɗo ari fuɗɗorani lan ñamaande, si miɗo faala mooɓay mi ara. Si goɗɗo fuɗɗorani lan soodugol mi marsinay. Ko ɗum wiyete shirku tatayyuru, shirku katinagol. Ila mi jombi o sonnaajo, ça ne va pas. Ila mi jibini o ɓiɗɗo, ça ne va pas. Ila mi hokki e ɗe galle, ça ne va pas. Ila mi iwi e nde nokkuure, mi yehi e nde nokkuure ɗa, ça ne va pas. Ko be mi iwta ɗon, mi artata, o ɗo ukkilan kata. A ko ɗum ɗo wiyete a shirku tatayyur, yani shirku katinagol. Ɗum ɗo, shirku katinagol yani fawayɓe, shirkugol fii kulol wota kate, fawayɓe, shirkugol fii yo heɓu. On no woniri masalan, a yiyay ko ɓuri heewde e maɓɓe, tawɓe no jikkinori ko si fotti e debbo welay, si fotti e gorko welata, si ɓe yalti ka laawol, ɓe aynike gorko ɗa, ɓe aynike debbo ɗa, ɓe dogay fii yo ɓe fottoy e debbo. On anndi woni shirku, ɓe ɗo jaɓi ka haqqille mum na Allah welnata laawol. Ko debbo fottaaɗo on welnata laawol. Ha ko ɗum waɗi shirku. Ɓe jaɓi na Allah laawol. Ko sattugol e gorko mettinta laawol. Ɓe jaɓi, na Allah mettinta laawol, ko feggagol ka nanal mettinta laawol. Ɓe jaɓi, ko ɓe jonni Allah woni jooma satteende, wonaa Allah woni jooma malal. Hada huwa shirku tatayyuru. Ko ɗum woni shirku tatayyuru. Bien sûr, hiɗa egga e nde nokkuure ɗo, yaha e nde nokkuure ɗa, newo. Hiɗa egga e nde nokkuure ɗo, yaha e nde nokkuure ɗa, satta. Mais, kono ko yaa jaɓu ɗi fof, ƴetta ɗi fof, jonnita ɗi Allah tabaraka wa taala. Bien sûr, hiɗa jomba o sonnaajo ɗo, adda neweende yaaja, uddito. E façon sonnaajo goo kadi adda gunndooji mum. Hakkunde waɗa, tawi ɓe nguure. Wonaa yaa jaɓu ko e sonna. Ko Allah tabaraka wa taala. Ko kanko mo mari kon, khayrihi wa sharrihi. Ko moƴƴi ton kon e ko boni ton kon. A fewndo ɗo hella ngon sengo ɗon ko sharrihi on fewti e ma. Jaɓa ɗum. Hara jaɓaali jamais ƴettugol jonnita debbo on. Mi addana on masalan, honno mi inniri ko goonga, hiɗa jomba goɗɗo satta, hiɗa jomba goɗɗo hoya. Masalan, jomba ɗo yaagira arsike. Dépense ka ɓeynguure ma inne masalan, a ñaamay par jour, an e ɓeynguure ma nden ko waawata on yonude ko 1000 francs. Hiɗa heɓude on 1000 francs. Jomba goɗɗo goo non adda, tawa on ɗon ko satta arsikeejo, yaani kanko tawa arsike makko on yaaja, ele arsike makko on ko e junngo ma Allah tabaraka wa taala rewnata. Jooni non o taw ko 1000 francs woni on yonde, madama o naati ka galle, forcément jooni ko be 1100 francs. Mi addana en woni misal. Tawa non o mo jombuɗaa, o mo hawrondirɗaa ɗo, ko hoddiranaaɗo 25 francs par jour. E ndaa so nani misal ngal mi addi ngal. Anndi annde kadi ɗa henndaade 1025 par jour. Jooni non ko 1100 francs waawata wonde suffisamment mon on ka koltu, ka ñaamete, ka yarugol, ka mbalndi, ka unité, ka fereeji, ko ɓe ko 1100 francs par jour si waawon yaltude ɓay o ɓeydike. Jooni non o ara arda e 25 francs kanko ko ɗum o hoddirana. Ko ɗum woni arsike makko on. 25 francs ɓeydano ma an jon galle on, masalan, e 1000 francs mo wowɗa heɓude wona 1025. Anndi hannde kadi forcément 75 hedditiiɗo mo o haani ñaamude on ko bee on ɗon sorto e nder ɗee geɓe wownooɗe ɗaa. Anndi remuement waɗi sattay seeɗa ka sattata. Al jawabu indakum. Jawaabu on ko e junngo mon. Sattay ɗon seeɗa ka sattata, sattay. Innen masalan, ko tawi na hari ɓeynguure, ko 1000 francs woni dépense mon on, ɗum 1000 francs no heɓaade. Jombaama o ara, ɗo ko mo arsike, kanko ñande 1000 francs par jour. Jooni non arsike makko on ko e junngo ma an gorko on rewata. Anndi hannde kadi ñande o ñande, au lieu de 1000 francs arsikaaji ɗe ko wowɗa henndaade kon, hannde kadi ko 2000 henndotoɗaa. Jooni non ko o waawata ñaamude kon, mbiyen ko 100 francs. O ñaama on 100 francs makko. Anndi 900 francs hedditiiɗo on, hannde kadi ko ko ɓeyditotoo, wona suffisamment, wona libre, ɗuuɗa, liiba e hoore ɓen hedditiiɓe. Nanndaa son faami. Idan, mais haray ko yaa jaɓu ɗum ɗo fof, taa ko Allah tewi. Waɗi oɗa ko 25 o winndana, e hoore Allah no anndi ko 100 francs yonata mo. Ma oɗa ko 1000 francs winndana, e hoore Allah no anndi 100 francs pet yonay mo. O ɓeydi ɗon 900. Oɗa Allah no anndi ko 100 francs yonata, o mankini 75 masalan. Anndi na yaa jaɓu ko mo jombuɗaa on waɗi. Ba, haqiqatan non, ko sabimbini yo wonir non, mais kono na yaa ƴettu liɓa e hoore makko. Ko en anndu ko Allah tabaraka wa taala. A ko ɗum ɗo wiyete sirku tatayyur, sirku katinagol. Jooni non o sirku katinagol ɗo, puusa yimɓe ɓen non jooni non haa ɓe sirka fii wota sattu, puusa ɓe, ɓe sirka fii yo heɓo, fii yo welu. Honno woniri? Yi'a goɗɗo no ara, bimbi subaka ara ko gorko, inna ɗum ɗo ko jelu, inna ɗum ɗo ko 1000 francs. O ƴawna 1000 francs jonnugol, kono ɓaa o ɗa fiɗi, wonde manna si gorko adike mo soodande welata, kon ɗum o waɗata. O inna ƴettu 1000 francs on jonnana lan oɗa. Anndi o sirki, o salike mbuuɗi ɗin, fii wota sattan mo e nder ñallal ngal. O etto ɗon haa debbo adoo mo soodande, o henndoo mbuuɗi ɗin haa o gayna, o yaytana non mbuuɗi ɗi o halfinnoo ɗin ɗaa, yo wonu naa ɗin ɗon o adii henndaade. Yaani ko ƴoyre ko mo yaagal. No wayi tun, wa ko yimɓe Annabi Daawuda ɓen innunoo kun no hollude Allah tabaraka wa taala ƴoyre ka yunngagol liƴƴi ɗin yawmu sabti. Jooni Allah inni, wota e yungo liƴƴi ɗin e asewe. Hollen mo ƴoyre, anndinen mo ko en intelligent, hollen mo kala bantayaagal. Mahin e juma, bannen, jooji ɗin, asen gayɗe ɗen, ndiyan ɗan ukkoo ɗon e samedi, liƴƴi ɗin naata nder ton. Dimanche, aren ƴawnen liƴƴi ɗin. Allah yiyana en wonde dimanche en taƴitiraali gal. Kono haqiqatan, ɗi koye juma woni kon, ɗi koye samedi woni ko yunga. Parce que ko nden ñande ɗi yolli nder ton. Ɓen ni ɓe hollude Allah ƴoyre. Ɓe ari ɓe banni, ɓe moƴƴini ko ɓe moƴƴinta, ɓe asi ko asetee, ɓe banni ko ɓe bannata, ɓe pilti ko ɓe piltata fof. E juma, liƴƴi ari nangi e samedi haa gayɗe heewi, haa bannanɗe piltanɗe fof heewi. Dimanche ɓe ari nokkugol ɗi tun, Allah tabaraka taala halki ɓe watti ɓe kulaaji. O anndini ɓe si ɓe wi'i ɓe joji ko Allah tabaraka taala ɓuri ɓe jari. Idan, awa oɗa kadi ma dama o yaani ngeengu ngu waɗi hay fii o halfini ɗi o memaali ɗi. Ma hay fii ɓa o inni gorkon yo jonnan mo uuji woɗa, uuji woɗon jonna mo fii woni ko kanko e debbo on jaaɓondiri, fo e mum feƴƴaali ko gorko adii mo soodande. Wallahi ko gorko adii mo soodande. Idan, a ko ɗum ɗo wiyetee a shirku tatayyuru, shirku kattinagol, musiɓɓe julɓe. A ko ɗum ɗo non fawata shirku kattinagol ngol, fawata ko haa waɗa kadi shirku ɗaɓɓirgol arsike. A ko ɗum ɗo non mi yi'i jooni non, masalan, ka rawda, yi'a yimɓe no fofo, no wulla, ɗum ɗon no lannda, ɗum ɗon no ɗaɓɓa. Mais kon to shirku tatayyur o woni, nannga tapiiji ɗin, nunnuɗi, moolora ɗi, woɓɓe hara no jogii siisorhoy. Wallahi ra'aytu bi ayni nafsi, hein? Ko mono wolande ko mi yiiri yitere am, hein? Ƴetta siisorhoy tawa no jogii ton, taƴa tapi on ka rawda, yaada e gaaraaji ɗin. Ma eto haa sorta gaarawol, ka rawda, yaada e muuɗum. Ɓe waɗiraali ɗum ɗon, si wonaa sirkiroygol ɗum ɗon, fii yo arsike maɓɓe yaaju, maa no gasa hara ko tinniiɓe hella laahara, fii yo bakkaatuuji maɓɓe yaafe, fii yo baraaji maɓɓe winndo. Ɗum ɗon fof nafaali ɓe, ɓe sirki. Ko wano non, yi'aa ɓe ƴetta piihoy maɓɓe, wano o bagre ko ɓe mari, maa wano koye mulloy poore, ka adresse hajjiyankooɓe ɓen winndotoo ɗon, numéro téléphone e numéro hôtel, o anndi kala hajjiyankeejo, cippagol makko ka aéroport, ɓe waɗanay mo kun ɗon mullun. Yi'aa woɓɓe goo si ronkii misuwaaru hun, ronkii bagre, ronkii huunde, ko bugoo ka nder hijiri Ismaa'iila. Yi'aa hiɓe taƴa ɗum ɗon, bugoo ka nder hijiri Ismaa'iila. Yaani ko honɗum? Ko fii yo wi'e batte ɓanndu maɓɓe ndun ino liɓaa ka hijiri Ismaa'iila. Batte ɓanndu maɓɓe ndun accaama ka rawda. Batte ɓanndu maɓɓe ndun accaama ka nder berɗe Baqiya. Maa nokka bumbulaydi ndin ka berɗe Baqiya. E ko nantata. A ko ɗum wiyetee a shirku tatayyur. Yaani shirku kattinagol. A ko ɓe waɗi ɗum ɗo, ko fii yo ɓe daɗu ɗum ɗa, maa ko fii yo ɓe heɓu ɗum ɗa. A ko ɗum wiyetee a shirku tatayyur. Wiiri ɗum yitere an. Maa yaha ka jimbal Kaaba, winnda innde muuɗum nden, ka miiru Kaaba. Kono hara naa bikko ɓe jogii. Ɓe poliisi ɓen no darii, ɓe jaɓataa ɗum ɗon. Ko honndu maɓɓe ndun ɓe winndirta. Ko anndegol tun sifa ka winnde mo winndi. Masalan, mi ƴetta honndu an ndun ko Abdullahi Taala mi wiyete, mi waɗa ni ka jimbal Kaaba, mi waɗa ayin, mi waɗa ba, an ndi woni Abdu, mi waɗa daal, mi waɗa alif lam lam, hatta ker woni Abdullahi, kaaf alif taƴƴo, lam picco yeeso, woni Abdullahi Taala. Yaani yo wonu innde an nden lutti ka Kaaba. Ɗum tori Allah wo o jaɓay. Awa, ɗum ɗo fof ko shirku tatayyur, ɗum ɗo fof mi yiiri yitere an nde ino feƴƴa ton. Ma immo yaha Arafa dow, ka bornure nde waɗa ɗon wonande yahuɓe hajju ɓen, hay ɓe yaali hajju ɓe yii ɗum ka télévision. Ɓe Allah jaɓan ɓe, o newina ɓe yiltitagol, ɓe yaha ɓe Allah newina ɓe, ɓe yaha. Yaha ŋaañoo ɗon, fofoo ɗon, ɓooroo ɗon, itta sombitoo kupune mum, ma so taɓɓe, itta tiggaare muɗum ɗen, ma tapi mo jogii, fofa wooga ɗum ka miiru Kaaba, fofa ɗum wooga ɗum ka bornure, fofa ɗum wooga ɗum ka pete, ka fello Arafa, e ka fello Gaaru Hira, e ka fello Gaaru Sawr, fofa ɗon, fii yo inna jooni yaada e wudere nden, ma tiggaare nden, ma kufune on, ma tapi on, yaada e ɗum ɗo inna batte barki suudu Kaaba ndun notike ɗon. Batte barki pete ɗen Arafa notike ɗon. Hada, yani, ashirku tatayyur, ɗum ɗo ko shirku katinagol, musidɓe julɓe. Jooni non arten ka meɗen Lagine ga. Jooni ko ni kadi woɓɓe woni gerdirde kadi e leemune hun nokkel kaari, e pita hun nokkel kaari, e hayre wonde nokkel kaari, e huɗo ñortaako ka juulirde, e toolje pentaaɗe ka juulirde ɓaande liɓeede nde watte daal. No woodi marayɓe koye tool hoy, annduɗon on annda. Juulirde huɗo nden hino ñorteede, watte paani, watte tool, no woodi wonɓe marde ɗum. e piliyeeje, e yani tugaale doosje ɗen, doyɗe ɗen ka juulirde leɗɗe ɗen irtaama. No woodi wonɓe marde ceɓoy ɗum, e ko nanndita tawi ɗii ɗoo piiji. No woodi wonɓe hirsude layya muuɗum on, ka donkinje layya on haa gayna, yiltoo mara ƴi'e ɗen, maa yiltoo mara guri ɗin, maa yiltoo mara leeɓi ɗin, e ko nannditata e mum. Inna ɗum ɗoo ñawndoyay huunde kaari, ɗum ɗoo sellinoyay huunde kaari, ɗum ɗoo danndoyay huunde kaari, ɗum ɗoo hokkoyay huunde kaari. Kullu haada min anwaa'i shirku tatayyur. Ɗo fof ko jeyaa ɗum e shirku katinagol, musiɓɓe julɓe. Yahu huccuto yahugol ka golle. Sa feggi ka ñaamal, toro Allah yo welnu, ko an kanko woni joom welugol. Sa feggi ka nanal, toro mo yo welnu, ko kanko woni welnoowo. So mettini mettay, si ko debbo fottuɗaa kontin, si ko gorko fottuɗaa kontin, toroɗaa mo yo welnu, haray ko ɗum woni ko toroɗaa. Ɗo ko shirku tatayyuru, no woodi façon ji buy ko woni e muɗum, mais haray ɗo kadi en yondiroray ɗum. Miɗo lanndoo, in kuntum ma'i, si tawi ɗon wondi e an, si tawi ɗon lannde lan. Allo, hal kuntum ma'i? Allo, Oustaz Kala, miɗen wondi e mooɗon. Wa shukran wa jazakumullahu khairan. An-nuqtatu, yani, as-salisatu qabla al-akhir. Toɓɓere en heɓi 48 minutes yewtaade. Toɓɓere hikkitiinde sakkitorde nden, ash-shirku qasam. Shirku woondoore. Shirku woondugol. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, kala e mooɗon woondoowo, yo woondir Allah tabaraka wa ta'ala. Nelaaɗo woondirtaake, Allah woondirtaake. Allah woondirtaake, mi woondir kaamil woondirtaake. Kala ko woondirɗaa haa Allah tabaraka wa ta'ala, qad ashrakta. Hara shirki. Ila sa wi'i mi woondiri Qur'an, hara a shirki. E te sikke mi woondiri Nelaaɗo. E te sikke mi woondiri gite am ɗen. E te sikke mi woondiri adeteengal aafeede e hoore am. Leggal ngal woondirtaake. Sa woondiri ngal leggal, haray a rewii ngal. Haray Allah acciday dewal maa ngal e ngal leggal ɗon. Sa woondiri gite maa ɗe, mi woondiri ɗe gite am, mi woondiri neene am e baaba am, e ko nannditata e ɗii ɗoo piiji, haray ɗum ko shirku, ko ɗum wiyetee shirkul qasam. Ka shirkul qasam no naati ɗon kalimaaji ɗi wowleten. Shirkugol ka woondoore, wano masalan, a nanay woɓɓe yewtere nden fonda, yewtere nden wela haa ɓe na, "Hey, hey, hey, sago Allah, sago mon. Sago Allah, sago mon." Ii, sago Allah tun, musiɓɓe julɓe. Si a wi'ii lan min Abdullahi Kala, sago Allah, sago an. Mi nananii ma ɗum, mi jaɓanii ma ɗum, mi weltanike ma ɗum. Haray a sirkii bere on sirku ɗon, min kadi mi sirkanaama, mi jaɓi. Mi tuubanii Allah, mi ɓurnanii ma. Ɗii ɗoo fof kalimaaji ko jeyaaɗi e sirku yuɓɓotooɗi, raliyotooɗi, ka wi'etee ɗon a shirkul qasam, sirku woondoore. Wal iyaadu billah. Kala woondoowo ko yo woondir Allah. Ndaaree, so woondugol ko Allah tabaraka wa taala addi kon ka Alqur'aana, wonande ɓee ɗoo allaa'inayni, yaani ka Suuratu Nuur, wonande ɓee ɗoo huɗindirayɓe. Oɗa inni ɓeyngu muuɗum yi'ii himo waɗa jina. Oɗa wi'i o, oye ko fenaande, min mi waɗaali jina. Innaama, o yi'i ɓeyngu makko waɗii jina, masalan, kono addaali seede. Alqur'aana kon ɗum inni. Haray falyashhad arba'a shahadatin billahi. Hara ko billahi. Allah innaali falyashhad arba'a shahadatin bil Qur'an. Yani wo huɗande, woondoore, activaande nden, jaɓaande nden, légalisaande nden, ka Alqur'aana ko wi'ugol billahi. Ɗa waawi wiide wallahi sella. Ɗa waawi wiide wa bi rabbil Ka'ab sella. Ɗa waawi wiide wa billahi alladhi nafsi biyadihi sella. Ɗa waawi wiide wa billahi alladhi la ilaha ghayruhu sella. Nelaaɗo huɗorii ɗii ɗoo fow, sahaabaaɓe ɓen huɗorii ɗii ɗoo fow muuɗum. Ko ɗum ɗoo woni huɗande nden. Kala ko huɗorɗaa hara wonaa ɗum ɗoo, ɗii ɗi mi addi ɗaa gootel e ɗii ɗi mi addi ɗi huɗorɗaa e hedditiiɗi ɗi tawɗi miɗo anndi mi addaali ma hedditiiɗi façon huɗandeeji ɗi tawata mi anndaa ɗi annduɗon, haray ɗum ɗoo ko sirku, haray on an on a sirkanii Allah tabaraka wa ta'ala ka woondoore. Awa non wi'ɗen ka fuɗɗoode mawdu'u men, e ñaari ɓale e dane huunde moƴƴanaa ndoomi. Yaani sirku njano e togoso, ɓay fow ñaama e golle maa ɗen, hay si degi mum on ɓurdi, haray ko yaa woɗɗito, haray ko yaa pottito, ko wiyetee ko sirku qasam, yaani sirku woondoore. On tigi kala mo wi'ɗaa wallahi, henanaali mo, terto. Kala mo wi'ɗaa billahi, henanaali mo, terto. Kala mo wi'ɗaa wa bi rabbil Ka'aba, Henanaali mo, ko haaju makko. Ƴe ono, a hoolaaki ko mi wii maa ko heka, si ko fenaande Allah ta jahannama, si ko fenaande Allah yo to lancanta paraw. Mi woondiri adeteegal afeere ka hoore. Mi woondiri gite an ɗe. Si tawi ko bee wowlanaa mo sifa ɗii ɗoo, si o hoolo, yo ɗon wota o hoolo. Wii Ibnu Adama, wonaa yo ɗuɗɗin ko wiyetee ko woondugol. Yaqulu Llahu tabaraka wa taala fi suratu Nun, "Wala tuti kulla hallafin mahinin." Wota ɗofto, wota hoolo kala heewuɗo huɗagol. Ko fenaande, kala heewuɗo huɗagol tawa ko yani o billahi wallahi. Ko yani o billahi wallahi. Alqur'aana, Allah daalani en ka Suratul Qalam, ka Suratul Nun, wota hoolo on. Ta ɗofto mo, ta haaju ma wonu e makko. Idan, Ibnu Adama, wonaa e ɗuuɗu huɗagol haa place huɗagol ara. Si place huɗagol kadi ari, hannde kadi ko bee huɗee ɗon kadi. Idan, yani a shirkul qasam, shirku ka wondoore, yo jamaa o reeno e ɗum ɗon few, woɗɗito e ɗum ɗon few. Eɗen ngikkinori ka haala meɗen wi'gol hakkunde an e Allah. Hakkunde an e Allah, yani, wonaa huɗaande konsindirteende dey on tigi shirki ɓay ko Allah, ko innde Allah o jammiti. Kono wonaa huɗaande kadi ko e legalisaande ka Islam. Si mi wi'ii ma hakkunde an e Allah, ko nii woniri, tawi naa no woniri, so a yurnike moƴƴa, a taway mi waɗaa kaffaara, maraa kaffaara ko mi waɗaa. Si mi wi'ii billaahi ko nii, tawi naa non ɗon miɗo mari kaffaara. Kono si min mi hakkunde an e Allah, yani, ko hakkunde an e Allah, ko min anndi si mi waɗii, si mi waɗaaka. Ene Abdullahi Taala, a yawno nokkel kaari, mi yawno hakkunde an e Allah. Yani ko hakkunde amen ton. Ko hakkunde an e Allah, kanko mo anndi, ɗum ɗo yowno hakkunde amen ton. Wal muradu hunaka. Ko ɗum woni ko faandaa ɗo, yimɓe kala banteeɓe no woodi. No wawa ko ñama kalaaɓe ɓaawo to daro to inna. Hey, 10 ni sappoddu mon ndun fewtina ndu ka kammu. Hinna si ko fenaande wota ndu dariindu ɗo hacca. Yimɓe ɓen hula hannde kadi sikka ko lewru dariindu ndun, masalan, on anndi hannde ko 14, sabbordu paran. Ko dari ko hin, ko fenaande ta ndu dariindu ɗo accu mo. Hannde kadi ɓe faamaali ɓen hoolooki tan. Annda wonaa lewru dariindu ndun o faandi, ko hondu darnaandu ndun. Nanee lan fota musiɓɓe julɓe. Hey, ko politique yette baaɓe. Ko ɗo woni ko mi ƴetti ɗum. Yani ko hondu dariindu ndun woni ko o faandi. Na anndi hondu ndun maayataa acca mo. Kanko kadi on saaca hondu ndun. Ñande hondu ndun yahata o kamɓe. Ñande o yahata o kanko e mayru. Si ko fenaande Allah ndu acca. A ko non woni ɗa kadi. Miɗo waawi on wiide hara miɗo anndi ke mi waɗaali honde ene a waɗi o mi waɗaali. E huɗi hakkunde e Allah. Amode, yani selelan ko hakkunde an e Allah ton woni. Terte ɗum ɗon wota on naato nder ton. Ɗum ɗon ko hakkunde an e Allah, ɗum ɗon ko bere am. Si mi yehi ma mi yahaali yo wonu hakkunde amen. Aɗa ko faami. Miɗo waawi fiɓirde hella ɗo mi huɗo ɗum huɗande kala bantere. Haray ko goonga konsindir dey ko shirku. Parce que ko hakkunde makko e Allah, o wi na hakkunde makko e goɗɗum ngo. Haray noon yo anndu tun noon kadi goyi marike hakkunde makko kamɓe ɗiɗo ton, ɓe régulay ton, ɓe jittay ton. Mais wona wondore konsindirtende. Wondore nden alqasam fi dinina la budda an yaqulu sahibuhu wallahi aw billahi aw wallahi alladhi la ilaha ghayru aw walladhi bi nafsi biyadi aw bi rabbil kaaba wa amsal dhalika. Feere o alaa o adda gootel e ɗe huɗanɗe ɗo nayi, yani huwa al qasmu al islamiyyu, ko ɗum ɗo woni wondooje ɗen ka islamiyankeejo. Rabi'an wa akhiran, shirku riya, ko shirku yiingo. Juulira, fii yo yi'e, fii yo wowle. Jannira, fii yo yi'e, fii yo wowle. Yaara ka bayaana, fii yo yi'e, fii yo wowle. Yaara ka qiyamul layl, fii yo yi'e, fii yo wowle. Waɗa bayaana, janna, waajo, fii yo yi'e, fii yo wowle. Okkora yimɓe ɓen, fii yo yi'e, fii yo wowle. Hada shirk, hada shirkun, no ko shirk. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana muttaki'an. Akhwafu ma akhafu alaykum ash-shirku al-asghar. Akhwafu ma akhafu alaykum ash-shirku al-asghar. Nelaaɗo ñande goo ɓe soɓɓiɗi, ɓe maaki, "He kono, ko mi hulani on e ko mi ɓuri hulande on kon fof ko o shirku toso." Qalu, "Wa ma huwa ya Rasulullah?" He Nelaaɗo, ko ɗum kadi woni shirku toso ko? Qala, "Ar-riya." Nelaaɗo maaki ko yiingo. Waɗira moƴƴere nden fii ko yiingo, na fii Allah o waɗiri pus, haɓa jihaadi, deppondira e keefeeɓe, soppindira, wartindira e heeferɓe, kono jaka ko fii yo julɓe ɗimo makko ɓe mantu mo, ko fii yo ɓe cuubu mo, ko na fii Allah o waɗiri. Ɗum ɗo ko shirku, ko ɗo shirku ɓuri fanɗude, ko ɗo ɓuri foofude, mais kono oo ɗo e hoore mum o moƴƴanaama, ɓay o ñaamay golle ma moƴƴe ɗen, oo ɗo ko shirku. Haray non, min Abdullahi Taala, iɗen waawi wi'ude ɗo fii sabilillah, fii juulirde nden. Min no bon, juulirde nden min mi ƴettani en janɗe. Ma mi ƴettani en siman on fof, ma mi ƴettani en fii toolo on fof, karini yo men. Yalteta ko kan wona ñallireede Madina, ko kan wona ñallireede Belgique, ko kan wona ñallireede e ka fulawa ka meɗen. Ye, ha Abdullahi Kala ɓe ƴettani en toolo on fof. Ye, Allahu Akbar, wowle, jaawindine. Ma dama na min ko mi fiɓi ko fii yo wowle, fii wowlaama wattaali golla ali yiingo. Nane kam fota. Fii wowlaama, ma fii nanaama, ma fii yi'aama, wattaali gollal angal yiigo. Mi daro mi janna on, mi waɗa golle an jannugol on, ma waaja gon yimɓe ɓe lollina, e kaari no waawi jannude, e kaari no waawi waajaade ɓe. Waajino men hankin ko foti, bayana on no yeɗɗi, ɓen no gayna, ɓen no kelɗi. Haray fii wowlaama, ma dama laysa hada iradati. Tawi tun Allah no anndi, na ɗum woni faandunde annde, na ɗum fiɓuno. Haray wata wonde yiingo. Si tawi noon min Abdullahi Kala mi fiɓi, tawi ko fii ɗum, ko fii yo wowle mi okki, ko fii yo wowle mi ittiri, ko fii yo wowle mi janniri, ko fii yo yi'e, ko fii yo nane. Awa haray ɗum ɗon wonti yiingo hannde kadi. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Man sami'a samma Allah, wa man absara absarahu Allah." Kala waɗɗo fii yo yi'e, Allah waɗa yi'e. Kala waɗɗo fii yo nane, Allah lollinay nane. Kala waɗɗo fii yo wowle, Allah lollinanay mo yo wowle. Kono noon zaka, yo anndu ko geɓal makko ngal noon de. Yo eto nane moƴƴa, wowle moƴƴa, lolline moƴƴa, yi'e moƴƴa. Ɗum ɓaa ko njoddi ndin noon. Haray ka ñalaande darngal, si Allah tabaraka wa taala fokkiti yoɓude jeya makko ɓen, kala waɗirnooɗo yiingo, Allah tabaraka wa taala ko innata mo, an wonaa fii an waɗirnoɗaa ko fii yo kaari wowlu, kadu qiila, gomɗii wowlanooma, yahu ka maɓɓe ton, si ɓe mari njoddi ɓe yoɓe ton, amma min Allah tabaraka wa taala mara njoddi ko mi yoɓe. Wal iyadu billahi, ñalaande darngal ko Allah tun woni yoɓoowo, ko Allah tun woni soodoowo. Si Allah wi o soodantaama, alaa soodoowo. So wi o yoɓataama, alaa yoɓoowo, inchallah tabaraka wa taala. Haray musiɓɓe julɓe, reenoɗen sirkuuji ɗin hino ɗuuɗi, kono ɗii ɗoo nayi, ɗii ɗoo ɓuri njanɗude, haray pottitoɗen ɗin ɗoo, haray ko oɗo mawdu'u wonno kon préparanno en yandi, musiɓɓe en julɓe. Yawɓe Saudi ɗoo, yii woɓɓe no barkinora ɗum ɗoo, woɓɓe no ŋormo e ɗum ɗoo. Mi yi'iri yiitere an nden mawɗo ka rawda, mo yaha ŋoola, mo yaha metta, yaani njanɗe waɗaaɗe ɗen ka takko qabru Nelaaɗo sallama, ŋoola ɗum, metta ɗum, yurminkino, wulla fofo, mo ƴetta conci ɗin fofa e ɗum ɗon, fofa ka muusata mo. Fofa, fofa ka muusata mo. Ko wano noon kadi ka Kaaba yi'a woɓɓe no mema miiru ka. Allo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, haray ustaade yalti taw. Haray meɗen girde fii no men artira ɓe kadi, inchallah. Haray jama on fof no tora bimbonnagol, inchallah. Assalamu aleykum. Aywa, wa aleykum salam wa rahmatullah. E haray on yaafoto, ay, o réseau ka ɗon crédit ɗon tawi mi sikkitike. Si tawi on ɗon jaɓay faamondire, min noddi ka crédit ji an ɗi won ɗon, ay, Orange on ɓuray ñaamude. Kono alhamdulillah, crédit kadi ari. Haray wa khulasatul qawl, o raɓɓiɗi kon e konngol ngol. Iɗon nande? Iɗon nande, ustaz. Aywa. Hada huwa al mawdu, haray ko mawdu'u mo mi eɓɓanno en on ni, ko mawdu'u mo mi programme no en on ni. Haray a shirku anwa'u, shirku e noneji muɗum ɗi mi suɓi ɗe ɗo toɓɓe nayi. Wiɗen ko ɓuri njanɗude kon ko shirku al ibada, shirku ka dewal. Ko ɗon yaadu karamoko ndun naati, ko ɗon yaadu ndaaro naati, biiniri nasiri talkuru, ɗum ɗo fof muɗum ko ɗon naati shirkul ibada. Ko ɗon salmingol ƴuwano goɗɗo, salmingol ƴuwo, ɗum kaka shirkul ibada, kaka shirkul akbar, akbar ko ɗon ɓuri njanɗude. Ella alaa nde mi yiyata ko yaayi an ni, ko karamoko an, ko esiraaɓe an, mi jooɗo ɗa mi hiwrooɓe, mi jooɗo mi hiwrooɓe. La ba'as. Ɗum ɗo wonaa dewal, hada takrimatan. Ɗum ɗo ko teddingol. Amma noon yo mi salminen, mi ƴuwo, ma yo mi ya daroto, mi daroto, mi hiwro, ma mi ƴuwo, hada laysa takriman. Ɗum ɗo feƴƴi ko wiyetee kon teddungal, qad dakhala fil ibada. Haray ɗum ɗo naati ka dewal. Haray ɗum ɗon fof no naati ka shirkul akbar, shirku katinagol ngol ɗon kadi en détaillé ko wiigol ngol, hannde kadi si ko oo ɗo adii lan soodande welay, si ko oo ɗo mettay, si ko oo mi fotti, si ko e ngal mi feggi, e ko nantata mo shirku wondoore kadi en ɓangini e shirku yiingo on. Haray ko ɗon ko mooɓindiranno en musiɓɓe julɓe. So toro Allah tabaraka wa taala yo waɗa en barki e muɗum. Haray kala yi'uɗo musiɓɓe muɗum hedditiiɓe ɓen hino shirka, wota ɗum ɗayno moye, o inna kanko kadi o shirkay. Foti ko raneejo, sa yehi Saudi ɗo, hajjoygol, ɓe on ɗa fottude ɗon ko ɓuri kon ko Indonésie en, Indi en, Pakistan en, Afghanistan, Égyptien, Algérien, ko ɓe woni majorité yahugol e ko nandita tawi ɗum, ko ɓe ɓuri ɗuuɗude ɗum. Saudien jo tigi, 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 no fanɗi ko fottata e on ɗon. Donc, haray wonaa yaa fiɓu kala mo yiɗa rawni ɓanndu, ɓee ɗoo ko Arabuuɓe, ko ɓe Alqur'aana jippi e mum. O, oye, an iwɗo Lagine ɓaleejo yahi, hiɗa jeyda e ɓen Arabuuɓe, ɓe Alqur'aana on jippi e mum, kenen ngo ɓuri ɓe rawnuɓe, yaajuɓe, e labaaɓe, njanɗuɓe, bahe, nanndutuɓe e Arabu, kenen ngo hara hiɗa jeydi e Arabu ɓaa, sa gollitiri Alqur'aana e Sunna a ɓurii ɓe, haray, yaani, haray a ɓurii ɓe jeydude e Arabu ɓen. Idan, wonaa e gooto ɗum ɗo ɗayni ma puusa mo e wi'ugol shirkay. Haray ko mawdu mo mooɓindirani en ni, si tawi faamike, miɗo toro Allah tabaraka wa taala yo ɓen ko ɓuri moƴƴude e njoddi kala ko faaminaaki e neele hari anniye an on non ko yo faamo. Haray si tawi woni heɓiki ko lannditete ton, no waawi lannditeede heña. Si tawi le kadi alaa ko lannditete, haray juulen e Nelaaɗo, wa salli llahumma wa sallama ala al mabuuthi rahmatan lil alamin, nabiyyina wa sayyidina Muhammad bin Abdillah, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Haray o weltanaama fota fota, Ustaz, batte yewtere nden, yewtere nden laɓaama fota. Mi torki Allah subhanahu wa taala yo waɗan on ɗum ɗo ko mizan mon hasanat. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha bi qalbin salim. Yo Allah on ɗo yoɓu njoddi ndin, o waɗa barke e ɓeynguureeji ɗin, o ɓeyda ganndal ngal. O tabintina en e aqida selluɗo woni wootindingol Allah, hara en hawtinaare mo e huunde. Wonen e ko Nelaaɗo wonnoo kon e mum sallallahu alaihi wasallam. Haray men ndaa si tawi on heɓay tan fii lande ɗen. Haray men udditana yimɓe on ɓe ɓen ngaari lande, inchallah, seeɗa. Lamaniya udditane en dama. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.